Nouvelle, nouvelle. En ara, nouvelle, nouvelle. Ɗon kon fii nanngugol lan. O wayi na. Daro, daro ɗo wowla, daro. Non, non, ko nouvelle, nouvelle. Ino ɗo, mi inni. Ino ɗo hunduko an kon, ko ɗo. Yaltu non. Accunu koy. Yaltu non yewte. Mi faami plan mo on ko fii en nanngan na ko jaka ko ɗum woni. O wayi na, wona fii ɗum ɗon. Awa ko on. Ko nouvelle mi fala ma alango. Awa diri ko dambugal. Awa mi diri. Yaltu non. Daro e accu. Ndir ton. Ah, wonti pelel ɗo. Hannde o nouvelle ɗo kan si ratima. Jooni wowli ɗo. Ndir ton, daroɗa. Accutu. A arno mi ala nouvelle o. Accutu. Accu. Accutu, ay, accutu. Aha, won ɗon. Awa, ɗuman. Grand jo an on o tuubi. Grand jo ma on. Grand jo an on. Mo mi wondi on ko suudu. Jooni non, si o tuubi ma so tuuba ko haaju an non. No, ni ni. Imo taƴi e tuuboy ni ni. Jooni o si mo faalaara e tuumban ko ɗo ittu. Mi haccitaaka e ɗum, parce que fiyon ɗum, min mi faami ko eɓɓuɗaa ko. A faami? Mi jokkitata on grand jo ma, nde mi jokkitata mo janngo, mi jokkitata mo faɓɓi janngo. Hanki adi nde jokki. A faami ka? A faami? Jooni non ko mi faala. Ko enen ɗiɗo ko en wondudu quoi. Yaade. Mi faalaaka gorko aduna. Mi faalaaka ko wiyetee gorko tanke miɗo suuri selli. Mi faalaaka ko wiyetee gorko haa wiye ƴettee niɓɓi. Rewɗo. Mi wiya rewɗo. Accu tun jooni yewtee. Rewɗo. Tan fuu so hoore ma ne jooni. Rewɗon. Mi wiya feƴƴu. Emba ɗum ko mone honno. Nani ko gokku wolta yandi fii Allah. Ndoomu huɗaa kun. Emba ɗum ko mone hakkunde ñalla. Miɗo aani ɗum no mi sortora yo problème to ɓay mi gaynaade e jooni seedde on. Gokku no ara mooɓo yeeso an innaki jooni yo mi jokku mo kanko. He? Kono min mi watta jooni haray min ko woni tun ittoowo ko'e. Si a watti ɗum, si a watti ɗum, mi wowlante ko wona ker suudu maa ko. O bonnani lan ay programme a yaandu ma. Humpitaade o boobo ko yehi toon. Kanande mo e jam. Sikku koko a humpitaade ay makko ɗo yewtude. Min mi faalaaka, anndi, min mi yiɗaa goɗɗo neyanano. Kono ɓaawo problème ko wonde mum nini ɗo, boobo wata wonde ɗum ɗo, sabu ɗum ɗo, ma min boobo am o si artino ɗo, o ɓuranno lan fes. Wa, fes, en gayni o, en anndi kori ko jam en heɓi lekki ka suudu ka, min kadi sagam men wonde. Neɗɗo tan ƴetta mi jonna e goɗɗo mo hara ko yiɗi. Ɓay ɓe wonde ɗum ɗo wa ɗum ɗo. Ɗum ɗo min mi yiɗaa goɗɗo neyanano, sabu min ko min neyanta hoore am. Parce que miɗa anndi, neydi no wayno. Neydi no wayno woɓɓe si neyanima. Ɓurkugol mo ɗon hare, piiji ɗi fof kanko quoi. Ko ɓay kulle noon, ɓay ɗum ko duuɓi tati, ɗum wawata ko suudu. Ko en kakkulle. Wowlu ko waɗɗa kon. Wowlu. A wowlay koy ko waɗɗa kon. Ɗum ko wowla ɗon. Hombo? Min. Min ni a wowlu ma mi selatama. A wowlali mi wona e sabu ma. Na, wowlu. Min ka wowli yaw. Mi wola on fii Allah, kono mi wolta. Wowlu ka, ko an mari ko wolete. Min miɗo anndi ko mi wola. Min annda ko mi wolta. Wowlu sattere hunduko alaa e mo wowlu. Hey, Jallo. Siɗa waɗi goɗɗum wowlu itta e. An kadi siɗa waɗi wowlu. Hay fus mi waɗa. Min kadi fus mi waɗa. Alaa ko mi waɗa min kadi. Mi wona e sabu ma wowlu. Na? Ɗo mi waɗa goɗɗum na. Mi waɗa goɗɗum min. Wowlu, wowlu, wowlu. Min ko mi wolta ɗo. Ko mi wolta ɗo, ko mi jombi kon tun rewɓe tato. Mi fondaali ɓe, ko ɗum tun mi waɗi. Mi jombuno rewɓe tato, mi fot. Wowlu de, wowlu fof. Ɗa anndi ko a waɗi wowlu fof. Min fus mi waɗa. Wowlu de. Aha, min ta fawa problème. Mi jombuno rewɓe tato. Mi fottindinaali ɓe. Mi yiɗi arano mo ɓuri mo ɓe fof. Ko ɗum waɗi. Min ko ɗum ɗon tun mi fottindinaali ɓe. Ko ɗum mi waɗi. Mi wowli nani. Mi wowli. Mi wowli. Mi wowli. Mi wowli. Na min. Jalikatu. Jalikatu. Jallo. Jallo. Wowlu noon, a wowlu. Wowlu, wowlu, wowlu. An kadi wowlu. An kadi wowlu ko waɗɗa kon. Wowlu ko waɗɗa. Wowlu ka waɗa ko. Awa falama soñjugol, sa wowla ala soñje. Min mi wowli. Mi wonay sabu ma wowlu. Wowlu. Wowlu an kadi. Wowlu ko waɗa ko. Jallu, fii Alla artu ga, Jallu. Jallu. Gila weetende mi fowtaaki, a yi'ay mi gaynaali defude. Mi gaynaali ko. Wallahi. Wone nder ga ka. Wone ɗo mi yahay woni. Awa, de. Ene. A nani ko mi nani kon? Honɗum? Anndi wo Alvin yalti. Na? Wallahi wo o yalti. Ko nde o yalti? Mi anndaa, min noon ko addi lan haala ngol ma. O yalti, ko yaa mefi o yogol ngol ka makko. A faami? Ɓay enen ɗen inna problème o lanni, kono gasa hara o lannaali. A faami? Yogol ka makko ngol toujours accita fii Alla goree jam. A faami? Ɗa anndi min taa ko a waɗi haa oya ɗumanni. Wonaa a wo wari oya, kono ko sabu ma waɗi ka, parce que koye nder piiro mon ngon ka. A faami? Ɗum ɗon en fof ɗen anndu noon ka. Kono fii Alla ta jaɓude yewgol toon, fii Alla goree jam. Yalla min hay sa wowlaano goy. Min mi heɓi hakkille ngal. Mi heɓi hakkille, parce que sa ko si tuma waɗɗa heɓɗa problème o, senidirta yiɓɓe ma, yeyɓe ma. Anndi, min hannde kadi miɗo décidi, mi yahata ka Alvin. Mi tefata fii ɗum. Selu fii makko. Mi fiirirta kadi aduna debbo. Woni on ɗon woni goɗɗo. Min na on faami, ko ɗum addi lan goree jam. Mi yeey. E, a jaaraama. A, o, woɗen ka téléphone na. En bakaaji ɗon. Ce qu'on va faire maintenant, essayer de faire la prière. Après, on mange. Min ɗon natta ka suudu ɗon na. Oui, mais on va essayer de se comprendre. Jooni ma en juulay. Daale no ñaami. Ɗum ɗo fof ko kanko tan. Ɗum ɗo fof ko kanko. E, o ko ɓii marɗo jawdi ni nan. E, chef de cabinet o. Aleykum salam. Salamu aleykum. Alhamdulillah, aleykum salam. Chef, vous allez bien? Vous allez bien? Alanga. Awa, jalikatu. E, kanko woni heen. Awa. Walle baɗɗe ga na yalla. Mi jogoto ɗo. Na yalla, mi jogoto ɗo. Onon ko mon ɗo. Goɗɗo ko ma teddina bibbi nani. Ah, karo jeɗe. Walla. No, oɗo. Ɗum ɗo mo gayndino en. E haray ko ko mi yewtuno ma kon ɗa. E ɗo. Ko Madina ñannu mi tun. E jooɗe ka. O, ɗo no hawri. Ɗo min mi. Wanna gacciro ɗo no hawri. E ɓe ɗo. Ko ɓe ɗo ɓe innata. Ittuwa. Sattiraaɗo jiidi, faalaaɗo yaadu, maƴayɗo. Ɓe ñawndira e fina tawa e ceɓe ɗaɗi, ɓee ɗo. Ɓe wallu men nani. Vraiment. Donc, ko mi yewti on konɗa, o ɗo, o maƴay fota non kanko e ɓeyngu makko ɗo. On ni ɓe gardiɓe ɗo, ɓee ɗo fof ko yoɓeteeɓe ni. Fii ko o maƴata kon, o naatay ka suudu, kono mi wolirani on to. O haray ko ɗum. Eyo, e, aray, naatagol o haala. E, koko ɓe woni ɗaɓɓude gaɗa fof, ɓe tori gaano. E, min mi yiyaali ko mi ronki gayde. Non, ɗon o, min miɗo hooli on ɗon o. Gasa non on nani ɓe an seeɗa. E, mi wi'i, min miɗo hooli on. O nani ko feɓɓi noon, no ɓayi ɗo nganndi, avion paanno ɗe balɗe carburant. Non, ittu wattu, min miɗo hoolori on. Ko ɗo mi dari ko leydi, mi neli carburant on ko nder avion. Jippaaki ko leydi, ɓe kolli laawol maɓɓe on ko portoɓe, gooto jippaaki. Ko min tun waawi. Non, mbari, he, min ɓee ɗo, ɓe, goɗɗo yewti lan fii maɓɓe kadi. E, ɗum non ko tosu. Gere waɗnoo ɗon Kidal, ɓe wirdino avion wal ngal jippi haa ka leydi. Gooto maayaali. Ko ɗum innuma, si ɓe annike ɗo, jooni ɓe innay koɗo no ndaara, koɗo no ndaare, ka. Ɗum mi faala. Golle maɓɓe ɗen, yaka seede mo, menen ko men faala, oo ɗo e ɓeyngu makko, yo ɓe accu maƴƴugol ga. Ko ɗum min woni faala. Newike. Awa, haray miɗo heɗi. Ɗo ko mi faala, mi faalaaka hay buuɗi hay fus. Anndi ko golle moƴƴe ɗen. Min kadi, hino oɗo, ko woni sabu mi waɗi piiji ɗin 19. Awa, ella. Min ko mi yewto. Naam. Chaque jour, mi fodi on ɗo mari 1 million. Si woni 1 mois, hiɗo mari 30 millions. Awa. Si woni 2 mois, hiɗo mari 60 millions. Awa. Ɗum ko heede an on non. Awa, ella. On faamu de? Conci kadi, si Allahu lanɗo newni jaɓi, miɗo mari basenji tati ɗi ñowaaka. So mi ƴetta e ɗi watta e juuɗe mum. Wallahi. On faamude? Non, non, non. Ɗo ko ma wallindire. Voilà. Haray kadi tigi. Yo Allah hokke ɓiɗɗo wuro barka. Amin. Miɗo yaade mi addoya conci maɓɓe. Saku maɓɓe on ka kan jippoy. An kippu ɗo ka ɓe.